Omar, mi weltiima ɗo kadi wona seeɗa. Moƴƴi. Bamol a nani e pullo gorko o ko haali. Alaa ko saabi ɗum so wonaa gilli. Ko gilli mbaawi fof fof. Kala ko njiiɗa ko yawri gilli, taw ino yawri. Ɗum ɗo, ɗum noon ko gilli mbaɗi ɗum. So a yiɗi neɗɗo, a waawa haalde ko mbo waɗani ma ko. A yiɗi neɗɗo, a waawa haalde e manta ko njiɗa mbo. E ko hannde kala neɗɗo haali e innde maaɗa, mbo haalta e innde maaɗa, innde Ayiba. Hay so a alaa ɗo, kala kaaloowo wiyama Bamol ko moƴƴo. Te en nganndi hoko Allah ɓuri wondude. Hoko Allah ɓuri wondude ko moƴƴo. A tawra neɗɗo e nanngi satalle wiyama Allah ko juulɗo. A tawra neɗɗo yaha feggo yana wiyama hey kon Allah ko juulɗo. Neɗɗo waddoraaki asida wiyama Allah ko juulɗo. Kala ko neɗɗo heɓoyi o a nanta wiyama Allah ko juulɗo, ko Allah ko moƴƴo tan, ndekete Allah ko moƴƴo o ɓuri wondude. So neɗɗo a yiɗoyaama kaari ko a moƴƴo, an a woni ɓaaro ngurɗo e Allah. Balɗe am min calminiima. Te salaamu o e haani hakkundeeji meɗen. Oɗo salaamu wona salaamu kulɓiniiɗo hakkundeeji meɗen. Ko salaamu jikku. E so neɗɗo yetti Allah noon, min jotto e damal galle ma, min jetta ma. E Allah ƴettaani kadi aɗa haɓɓi e keesi maaɗa, ano lamndo hoɓe natirani e galle am. A ɗaɓɓaani rawaandu bondu kaɓɓa e damal galle ma, kala ngarɗo wiye, "Attention de, rawaandu bondu inɗo damal galle ɗo." So damal galle maaɗa kaɓi, hay so a alaa ɗo, ko ni no ngal udurori, no ngal udurorta. Ngarɗo fof naata. So a woni ɗo, ko ni ngal udurorta. Ngarɗo fof naata. Alaa ko saabi ɗum so wonaa du'a o. So neɗɗo yawi du'a no hawraani e kuɗaaɗo. Taw neɗɗo yawi du'a hawraani e kuɗaaɗo. E balɗe, min mbi'ima jam waali, min mbi'ima jam weeti. E yo Allah suur reena en, ganda en karaaji ɗi. Allah jogiiɗo kumtal haajuuji, yo Allah humtan en haajuuji ɗi. Bamol balɗe, ya ɓooye jikkoreede, ya ɓooye jikkoreede, ya ɓooye abbeede, ya ɓooye du'aneede. Ya horma Allah. Wallahi. Wallahi. Balde. Wallahi.